Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Eyi, non ha darsere jetataɓre ha deftere meɗen Durusul Lugha Al Arabiyya. Darsere jetataɓre ha Durusul Lugha Al Arabiyya. O fuɗɗiri darsere man ɗo be sappugo. Hadha rajulu tajirun. Na gorko oɗo ɗo filowo. Wa dhalika rajulu tabibun. Oya to bo ɗum médecin jo, wato nyawndowo. Ismu tajiri Mahmud. Inde filowo, ismu tajiri. Inde filowo Mahmud. Wasmu tabibi Sa'id. Kanko bo inde maako Sa'id. Wa hadha albaytu littajiri. Littajiri. Ɗo ɗo ɓe ɗon nder laamul milkiya. Littajiri. Wato saare nde ɗo je filowo. Wa dhalika albaytu littabibi. Ndeya to bo je nyawndowo. Baytu tajiri amama almasjidi. Amama ɗo to takkiniri be ismu ɗum zarfu. Kay man ɗum ismu man masan ngal les, ismu man wonan mudafun ilayhi. Baytu tajiri amama almasjidi. Wa baytu tabibi khalfa almadrasati. Khalfa fu ɗum zarfu. Yani khalfa almadrasati. Yani bana amama, khalfa, kayam to heddi be inde ni, inde man masan ngal les. To yi khalfa almadrasa, wato ɓaawo l'école. Bana yo be français, derrière l'école. Liman hadhihi sayyaratu wa liman tilka. Mota nga ɗo nga moyjo, ngaya to bo, na yi tilka, ngaya to, ji dari ha to ɗo bo nga moy. Hadhihi sayyaratu littabibi wa tilka littajiri. Nga ɗo ɗo je tabib, wa tilka littajir, toya bo je tajir. Hadhihi sayyaratu min al Yaban. Yaban en salino ɗum, kalima man ɗo, bana yigo ɗum lesdi Japon, ɓe nufata be majum. Wa tilka min Amrika, ngaya to bo daga lesdi Amrik. Kalima Yaban, en gino kalima man, en mbino, Yaban ɗo ɗum leddi Japon. Wa tilka min Amrika, Amrika bo na ɗum lesdi Amerik, banni ɓe mbiyata ɗum Amrika. Nden o dili mubasharatan ha tamrin, na yi uslub, wato method mo windi deftere ɗo. Leçon kam a yi ɓuray cati jeego na, amma a tawan tamrin ɗo waɗan page noy, page jur waɗata tamrin. Ko waɗi ngam banni on lunga Arabiya. Koma ko lunga je toy, langue ko je toy banni yiɗi. Yiɗi yo exercice ɗuɗa, wato hande leçon bo a hosa ko seɗɗa, amma a darrapna. Kalimaji man ɗo a nastina ɗi gallo, a wurtina gallo, a nastina, a créa banni on a wawirta lunga Arabiya. To, ajib anil as'ilatil atiya. O wi a jaba ha ƴami ɗi warata ɗo. Man hadha rajulu wa man dhalika? Na yo ƴami ma, man hadha rajul? Oɗo ɗo ɗo moy? Wa man dhalika rajul? E gorko to ɗo bo ɗum moyjo? A jaba. Masalan, a wiya, "Hadha rajulu Muhammad. Wa dhalika Sa'id." To ɗum kuuɗe maɓɓe o ƴami bo, masalan, a wiya, "Hadha rajulu tabibun. Wa dhalika rajulu mudarrisun." Oɗo ma tabib, oɗo bo mudarris. Mudarris en mbi janginowo. Masmu tajiri, hay. Kurje sali no goni, oɗo warti ɗum bato question, question ni. Masmu tajiri. Noy inde attajir? Wato hande filowo ɗo. Noy inde maako? Masmu tajiri. Ani ɗo bo to a yiɗi a wiya Muhammad, Mahmud, ko nandi be majum. Masmu tabibi. Noy inde wato hande nyawndowo ɗo bo? Inde maako to a yiɗi a wiya, yani Mustafa, malli ko nandi be majum. Masmu at-tabib. Min ayna sayyaratu tabib? Yani mota je nyawndowo ɗo, yani je médecin ɗo, daga toy nga, daga toy ɓe tappi nga? Masalan, foti a wiya min Amrika, malli min Faransa, min Yaban, ko nandi be majum. Min ayna sayyaratu tajir? Ani mota je tajir filowo ɗo bo daga toy kanga bo? Ayna baytu tajir? Ha toy saare filowo? Ayna baytu tajir? Ayna ɗo na yi ɗum ha toy? Ayna baytu attajir? Ayna baytu tabib? To. Ɗo bo wi iqra waktub. Iqra, jangu, waktub, nden a winda. Hadha alwaladu Khalidun. Wa dhalika alwaladu Muhammad. Ɓiɗɗo oɗo ma inde maako ni Khalid, oya to bo Muhammad. Hadha arrajulu mudarrisun. Wa dhalika arrajulu muhandis. Muhandis en mbiya ingénieur. Hadha alkitabu jadidun. Wa dhalika alkitabu qadimun. Jadidun ma kesum, qadimun bo kiɗɗum. Hadhihi sayyaratu li Aliyin wa tilka li Khalidin. Lam je mima lamul milkiya go. Hadhihi sayyaratu li Aliyin, mota ngaɗo je Ali. Wa tilka li Khalidin, ngaya to bo je Khalid. Hadha albabu maftuhun wa dhalika albabu mughlaqun. Dammugal ngal ɗo, ngal ɗo maɓɓiti. Ngala bo, ngal ɗo kubli. Liman hadhihi sa'atu, montre ɗo je moy? Hiya li Abbasin. Kanga ɗo nga Abbas. Montre man ɗo nga Abbas. A hadha albaytu littabibi, saare nde ɗo ka nde nyawndowo ɗo na, nde médecin jo ɗo na? La, huwa lil mudarrisi. Ɗo ɗo, saare man ɗo je janginowo. A hadhihi darrajatu libnil mu'adhdhini? Na'am. Wato, motowa ngaɗo, koma vélo, oɗo ɗo libnil mu'adhdhin, je ɓi ladanjo ɗo na, je ɓi setinowo ɗo na? O wi na'am. Wato baygo oho. Man hadha alwalad? Ɗo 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 ɗum moyjo ɓiɗɗo ɗo ɗo? Huwa talibun min as-Sin. Kanko man ɗo o fukarajo ha daga leddi Sin. A dhalika albaytu jadidun? La, huwa qadimun jiddan. A dhalika albaytu jadid? Yani saare nde ɗo ka nde hesre na? La, mana man ɗo nde wonay nde hesre. Huwa qadimun jiddan, mana man ɗo nde wato nde faɓɓunde masin. Jiddan ɗo baygo masin. Hadhihi sayyaratu min al-Yaban, wa tilka min Amrika. Mota ngaɗo daga Yaban, wa tilka min Amrika. Hadha sikkin min Almaniya, wa tilka al-mil'aqatu min Ingiltra. Laɓi kiiɗo daga Almaniya, wa tilka al-mil'aqa min Ingiltra. Yani, hadha sikkin, laɓi kiiɗo daga Almaniya. Wa tilka al-mil'aqa, mil'aqa en salino ɗum, en mbino ɗum cuillère, min Ingiltra. Ingiltra bo wato bana en mbiya Angleterre. اقرأ المثال الآتي ثم حول الجمل الآتية مثله. A janga jumlaji je warata ɗo, nden jumla ɗon ha yeeso man, kayum bo a waylita ɗum a wartira ba je ɗo man ɗo. Misal, hadha kitabun. To, hadha kitabun ɗo, laarno wartiri hadha kitabun. Hadhal, ay, hadha kitabun. Ɗo o wi fahin hadhal. Ay, alif be lam ɗon haɗɗo, alif be lam wala hatto. Ni kadi hatto ɗo janga hadha kitabun. Ɗo bo hadhal kitabu li Muhammadin. Deftere nde ɗo je Muhammad. To, hadha tabibun. Ay, ɗo ɗo nyawdowo. Hadha tabib min al-Hindi. Banni a windata ha yeeso man, ɗabbal toɓɓe toɓɓe waɗi ɗo, a waɗa hadha tabibu, a waɗa be alif be lam. Yani nyawdowo o ɗo daga Hind. Hadhihi sayyaratun. Nden o wardini ma ha yeeso ɗo lil mudir. A takka lil mudir ɗo a je ɗo. Na wirta bo a wiyata hadhihi sayyaratun lil mudir. La. Hadhihi sayyaratu lil mudiri. Dhalika waladun. A wiya noy? Dhalikal waladu ibnu al mudarrisi. Tilka sa'atun. A wiya tilka sa'atu min Swisra. Yani Swisra, ta nani Swisra ɓurna fu Swiss ɓe nufata be majum. Hadha baytun. Hadhal baytu lil muhandisi. Yani muhandis en tarino ɗum ingénieur. Hadha qalamun. Hadhal qalamu li Abbasin. Hadha rajulun. Hadha rajulu mu'adhdhinun. Mu'adhdhin, en andi setino en mbi ladan. Hadhihi baydatun. Hadhihil baydatu kabiratun. Hadha mindilun. Hadhal mindilu wasikhun. Hadhihi haqibatun. Hadhihil haqibatu lil mudarrisi. Tawi en salino mindil, mindil en andi no en jangi kalima man, mouchoir, wasikhun bo nyoroɗum. Hadhihi haqibatun, haqiba ɗum sak. To. Nata iqra il misal al ati, thumma kawwin as'ilatan wa ajwibatan minhu. A janga amsilaji je warata ɗo, nden a waɗa ƴami. Nden bo a jaaba ƴami man. Na ayi waɗante misalu. Misal man o wiyata liman hadhal kitab. Na ayi o desini deftere, o wiyata liman hadhal kitab. Ta hadhal kitab li Muhammadin. To haɗo waɗanima Abbas, o desinanima bo big. Ni kam a wiya liman hadhal qalamu. Sabe hadhal qalamu li Abbasin. Nden o desini clé, o waɗi ha yeeso man bo Ali. Liman hadhal miftahu. Hadhal miftahu li Aliyin. Na ayi mota bo ɗo dari. Liman hadhihi sayyaratu. Hadhihi sayyaratu lil mudiri. Liman hadhihi al-baqaratu. Hadhihi al-baqaratu lil fallahi. Yani fallah en mbino remowo. Liman hadhihi al-haqibatu. Sak. Hadhihi al-haqibatu lil mudarrisi. Liman hadhal kursiy. Liman hadhal kursiyyu. Hadhal kursiyyu li Ammarin. Liman hadhihi dajjajatu. Hadhihi dajjajatu li bintil fallahi. Liman hadhihi sa'atu. Hadhihi sa'atu libnil mudiri. Liman hadhal bayt. Hadhal baytu lit tabibi. Liman hadhihi al mil'aqa. Hadhihi al mil'aqatu lit tabibi. To, ta'ammal al amthilati al atiya. Taskitin amsilaji je warata ɗo. O wi al baytu, fil bayti, min al bayti, ila al bayti. Fi be min be ila ɗo ɗum masa, ɗo waɗa inde masa gal les. To heddi be inde ni masan, masinan inde man ɗo, ragare muɗum a tawan ɗon masi gal les. Na inde wari ha aran kam kalima al baytu, na yi ɗo mari turnde. Amma nde fi wari sai a wiya fil bayti. Min fahin a wiya minal bayti. Ila a wiya ilal bayti. Al mustashfa, a yi kañum bo ragare man no wa'i. Ragare man ɗo ɗum mari bana aliful, wodi ko ɓe mbiyata aliful maksur. Ɗo ɗum aliful maksur on ragare man ɗo. Kañum kam masde muɗum sanjata bannin. Al mustashfa, fil mustashfa, min al mustashfa, ila al mustashfa. Donc kañum kam masde les man ɗo nane ma, masde turnde man ma sali wangugo sakkonta masde les be hunde ɗo. Amrika, a wiya fi Amrika, min Amrika, ila Amrika. Donc kala kalima je a laari ragare muɗum ɗon mari, bana kalima ragare muɗum ba mustashfa ɗo, ɗon mari ɗum aliful maksur. Malli ma alif bana je woni ha Amrika ɗo, malli ma je woni ha Almaniya, kayum kam wala ko sanjata ha majum. Almaniya, fi Almaniya, min Almaniya ila Almaniya. Ikra waktub, maɗɗo bo wi'a a janga, nden a winda. Hadha tabibu min Ingiltra. Nyawdowo oɗo daga Angleterre. Dhahaba Hamidun ila Faransa. Dhahaba Hamidun ila Faransa. Faransa bo na ɗum France. Mahmudun maridun, yani Mahmud nyawɗo. Huwa al-ana fil mustashfa. Jotta ɗo oɗon ha toy? Oɗon ha l'hôpital. Huwa al-ana fil mustashfa. Al-ana ɗo ɓawigo jotta, ati maintenant. Dhahaba Abdullahi min Almaniya ila Ingiltra. Yani Abdullahi yehi daga Allemagne ha o dilli ha Angleterre. Hadha alkitabu li Isa, wa dhalika alkitabu li Musa. Deftere nde ɗo je Isa, je ndeya to bo je Musa. Nane ma en mbi Musa be Isa ka pat masata, gal les hunde ɗon wangata. Hadha almuhandisu min Amrika. Hadha almuhandisu min Amrika. Iqra. Ha ɗo bo wi jangu. As-sayyaratu amama at-talibi wa hiya khalfa al-mudarrisi. As-sabura kadi mi yiɗi wiigo. As-saburatu amama at-talibi. As-sabura ɗo tableau. Kan mbiyata as-sabura. Amama at-talibi wa hiya khalfa al-mudarris. Amma ɗum ɗon ha ɓaawo janginowo. Aina sayyaratu al-mudarrisi? Hiya amama al-madrasati. Yani nga ɗon ha fas, yani jangirde. Aina baitul imami? Baitul imami khalfal masjidi. Yani saare liman ɗon ha ɓaawo juulurde. Aina jalasa Hamid? Ha toye Hamid jooɗi? Jalasa. Aina jalasa Hamid? Jalasa khalfa Mahmudin. O ɗo jooɗi ɓaawo Mahmud. Dhahaba Ammar ila al-masjidi wa jalasa amama al-mihrabi. Mana man ɗo, dhahaba Ammar. Ammar ɗo o yehi ila al-masjidi, ha juulurde. Wa jalasa amama al-mihrab. O jooɗi bo ha yeeso mimbar. Mihrab. Al-kalimatul jadida, kalimaji kesi. Ha kalimaji kesi ɗo, en ɗon mato kalimaji man ɗo, ɗi walano ha darsere salinde. Amma ɗon ha darsere je ɗo. Kalimaji kesi man woni al-mustashfa, Almaniya, Ingiltra, Swisra, Assikin, Faransa, amama be khalfa. Yani amama kan en wi ha yeeso, amma na wi'a en face, khalfa bo ha ɓaawo. Ɗo on hande darsere jeetataɓre ha deftere meɗen Durusul Lugha al Arabiyya. Amma ha jotta ni ɗo ɓe finnitina derɗiraaɓe heɗitooɓe, ɓe ngaɗa lecture, kay mon wallata ɓe masin. Mana man ɗo ɓe janga jur, ɓe janga jur, ɓe janga kalimaji man ɗo ko ɗuuɗa, kay man on wallititta ɓe ha wawugo ɗum man ɗo.